weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to jawaldi to feeralla to mbagna to windinga to dabbe to dabbana to sorimale to abdallah jeeri to garlolo ko to garlolo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou isaga keɓe to mbotto ha e nder galle ceerno yaya dia to mbahe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiri kabaruji men to leydi Mauritanie société mo tasieste ɓe nuldi délégation timmuɗo toon to mbotto yo ar yettina kay duwawuji mabɓe caggal accident musɗo bannoɗo ñande goo lewru juin tawi ko oto jollunoɗo ɓesgu bottanaɓe yoga e yimɓe tawateɓe e nder ndeɗon falde to leydi Sénégal e nder waktuji capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi woni nder 72 heures walla mbiyen e nder balɗe tati tan fodde temedere capanɗe jeegom million franc CFA ko landa Pastef ka rendini tawi koye jeeygol koɓe mbiyata bracelet ji Pastef to leydi Mali gouverneur mo Bamako holliri tigui wonde ɓoyata ummane concours aji ɗiɗi e nder leydi he tawi ko concours ƴettude fonctionnaire uji gollotoɓe to jangguingol école aji ha e gollotoɓe nder cuuɗi cafrirɗi to leydi Burkina Faso laamu leydi Burkina Faso holliri tigui wonde kay holliri tigui wonde e oɗo saaha joni ɓe dartani kala ko wiyete concours déboté woni élection Miss leydi ndi tawi kadi ko hollirde wonde fannu no yuɓɓinirte ni yadani e jamanu ɗum noon kay ɗo e mabɓe kay ɗo e yesso kay ko adi koɓe jaltina kuule mum kala ko fati ɗiɗon concours aji ko interdit e nder leydi hen kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Moyen-Orient nden to leydi France ha to dowlaji teddude Amérique bisimilla moon e kerki hotodirte joni joni piren patiren aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtoraade salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe muɗum kala to mbawɗa wonde ene mbawɗa wonide kala so tawi on jokkodiri leɗɗe ma jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy Allah lubrimo gandal dendagal rafiji kewɗi ɗi jiida cirolomo safa ɗum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe sattoraɓe dewle kala ustoraɓe ndewagu ceerno Djiby Sy ene yawranɓe en worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leece kala de nagal rafiji gorago no didorno ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni mosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikar laaɓaɗo listikar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni listikar noon ceerno Djiby Sy waɗirta ɗum ko 2000 francs CFA kala jiɗɗo waddinede listikar noon ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money so tawi a lombi hen haalis maɗa a noddimo ma waɗanma listikar hano hannirta ni ceerno Djiby Sy numéro mum Wave tawi ko numéro Orange Money kañum kadi woni numéro makko appel to leydi Sénégal ceerno Djiby Sy tawateɗo ɗo so hande toon to Wourossogui mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa hebde ceerno Djiby Sy ko par WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko on woni WhatsApp makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon to Wourossogui dernier station yaltirde Wourossogui tawi ko banoɗo paaɗo nabbaji ni e dernier station sa limmima banggue ma ñaamo ma soyno galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon sa noddimo e numéro makko 78 128 35 98 ma o yette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe makko to mbawɗa wonde ɗo mbawɗa wonirde kala e oɗo saaha joni GPS ne woni addanma marchandise uji ma ha jetto ceerno Djiby Sy base mum nakkotoɗe golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi ko ceerno Alassane Sy ko ganduɗo leɗɗe nunɗuɗo sanne
so tawi a jokkondire ceerno Djiby Sy a haalima haaju maɗa ma wadde ceerno Alassane Sy hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone talata jeenayi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji mon e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Rali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirni ne gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon ma en jaaha toon to Mbagna noon Mbagnaɓe ne tawi keɓogal mawgal no fewi ko fate kay jaɓɓade ziyara annuel ziyara batteɗo kala hitande tawi ziyara o waɗante ɗum ko ceerno Kodda ko khalifa diine wuuro ngo khalifa diine diwan o ziyara hikka o noon caggal nde dirtino o watta tigui ko ñande 19 e ñande nogas lewru juin ndu gonɗen ɗo ko ñande hen tigui ziyara o waɗata toon to Mbagna ɗum noon dendagal Mbagnaɓe tawateɓe nder wuuro tawateɓe nder leydi e tawateɓe caggal woni diaspora e dendagal guure takkiɗe Mbagna ndiɗo no ɓe Mauritanie e Sénégal kañumen kala ene bisma e oɗon ziyara ne teddidira hen kala jiɗɗo hebde ɗo noon ko ɓuuri labde kay jokkodirta ko ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda ko ɓi khalifa o numéro mum mbatta ko 46 88 73 34 ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie caggal kay nde o jaɓɓino o joddino e majorité altine ñande alarba ɓenoto o altine hanki on jamma o joddi koye ɓeɗo tawi ko représentant ji lunda woni tigui représentant ji opposition ko ɓeno joddi to galle lamorgo e nder Nouakchott wonno mujibu jonde ɗo noon ko yidde yewtidde mabɓe e toɓɓe kewɗe guila ko fate caɗele e ko fate gonka leydi ndi e ko fate kadi e dialogue national gonaɗo
oɗo saha joni e yewtide maɓɓe kadi ko fati e mesuraji ɗi laamu ngu ƴetti kay ko fati e ɓeydugol cogguji carburant e nder leydi he siftinde on noon alarba ɓennuɗo ɗo o jodino koye ɓen wiyeteɓe majorité altine hanki o noon ko opposition o wawi joddade hano hannirta ni ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen le juge d'instruction chargé de pôle de lutte contre la corruption o waɗi rendre public o yaltini ñawaji makko ha laaɓi kay ko fati oɗo dossier tawi ko dossier cour de compte ko altine hanki o noon o yaltini kay oɗon décision ɗum waɗa o yaltini ordonnance noon tawi ordonnance o ko de non lié ko fati kay e oɗon dossier cour de compte hewɓe nangganoɓe on dossier o wi tigui wonde o yiyani infraction pénal kay kene addana ɗumen nanguede ko indina mbadi noon o yamiri ɓen kala nde woppitte tawi kadi koye rapport cour de compte mbaɗanoɗo 2022 2023 o waddi en kay o wi wonde oɗon dossier e oɗo saaha joni dossier o waɗama classé sans suite des procédures o laɓɓini noon hewɓe ɓen kay tumanoɓe kay ko borjinɓe ngaluji leydi walla ko dirkuɓe haalisaji o wawi laɓɓinde ɗumen e nder ɓen laɓɓinaɓe noon e oɗo dossier ene tawe hen mennoɗo wonde ministre de l'emploi et de la formation professionnelle on woni biyeteɗo Taleb Wul Sidi Ahmed noon jeyama tigui e ɓen laɓɓinaɓe ene tawe hen kadi hono gonnoɗo ene tawe en kadi mbiɗen gonnoɗo secrétaire général du ministère de la santé on woni biteɗo Halima Yaya Ba e fonctionnaire uji kewɗi goɗɗi kañumen kala mbawi laɓɓinede ha laaɓi e oɗo dossier ene tawe en kadi biteɗo Khatri Al Atika gonnoɗo directeur catala bitegal SNAT woni société nationale d'aménagement et des travaux agricoles wondude biteɗo Abdi Horma ex secrétaire général du ministère de l'emploi wondude hewɓe waɗɓe kay mbawi woppitede laɓɓinama ha laaɓi siftinde on noon ko parquet Nouakchott Ouest noon ko kañumen wannoɓe inculpé ko adi kay ko tottita dossier o juge d'instruction ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbirɗen gardini kabaruji men société Tasias ɓe noddi délégation timmuɗo mo yimɓe nayo toon to mbotto yo kay yaa toon yettuno yaaɓe kay ko fati e duwawuji société o caggal kay accident musɗo bannoɗo ñande 2 lewru juin 2026 ha yimɓe hewɓe no fewi mbasi pittali men tawi ko jeeyaɓe e mbotto e guure taariɗe e mbotto tawi ko yanoɓe jultoyde e julde men taske ene garta kay fatude e golleji men ko ɓen auto men banno accident e nder mayɓe he noon ene taweteno hen biteɗo Abou An noon ko goto e gollotoɓe société Tasias o koɓe kay ko jiɗanoɗo no fewi tigui korsidnoɗo e nder société kanko Abou An noon mbiɗen ko neɗɗo jiɗanoɗo korsidnoɗo e nder société o délégation Tasias o noon ari tigui duwanade jinnaɓe ɓe e kureji mabɓe kala ɓe garani noon juuɗe ɓoɗe kay eɓe gaddori kay enveloppe ne waɗi haalisa seeɗa kay tawi koko fati e yiwade tarde mbaɗitoro duwode ko fallitore ko fati e Guénesse ko adi ɗum kadi tawa laamu ngu neldino délégation timmuɗo kay e gardagol gouverneur région de Brakna wondude préfet mo Mbani e maire commune Niabina Garlola nde ɓe jettinta duwawuji minen loma toon to mbotto nde ɓe jettinta toon duwawuji hoorejo leydi ndi e duwawuji laamu ngu kala faade ɗiɗon famille aji tawi kadi ko mayiranoɓe e oɗon accident ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗene ñande 7 lewru juin gonɗe dow policier ji ɓe commissariat Diaksay ɓe teɓima sagata gorko goto kay e gonnoɗo dognanowo moto Jakarta omo wiye de omo yette Ndiaye o nanguira noon ko yinnode wadde violé kay debbo goto tawi ko gonɗo debbo mo sellani gonduɗe rafi tawi ko rafi hakkille woni mo kewɗen wiide kangaɗo o yi on debbo noon te ko on tigui o yinno viorde caggal noon sagataɓe ɗiɗo kay yahannoɓe haaju men nde teskimo kay omo yaaha mo guina sara oɗon kangaɗo tawi kadi koto nokku e galle goto kay tawi ko galle mo hoɗaka eto sa taw galle mo hoɗaka woɗɗani Sénédek mo Diaksay e nder galle mo hoɗaka ko ɗon tigui sagataɓe ɗiɗo ɓe ndewde makko kay haaɓe nanguimo kay tawi kadi ko nanguimo to o yeddata saabu kay ɓe tawimo komo ɓorti kanko kangaɗo mo ɓorti ɗum tawi mo ɓorti comci makko mo yiiɗi leldade mum ko ɗon tigui ɓe teeɓimo ɓe mbawi noddude police noon police ari tigui wawi teɓademo e oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen
to leydi Sénégal ha joni hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou hoore leydi walla mbiyen to landa Pastef noon ka Ousmane Sonko ardi Pastef noon firtitigi ko le patriotes africains du Sénégal le parti des patriotes du Sénégal pour le parti des patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'équité et la fraternité ko don landa ka wiyete landa ka don landa Pastef noon hollirama e nder waktuji sappo e nder waktuji capanɗe jeeɗiɗi woni 72 heures walla mbiyeɗe e nder balɗe tati tan ɓe mbawi nanude temedere capanɗe jeegom million tawi ko franc CFA ɓe keeɓi ɗum noon koye jeegolo koɓe mbiyata bracelet ji ɗe pewni tigui ko jawon tawi ko jawe kay bracelet ɗe neɗɗo waddata e junggo mum hollirde wonde ko membre de Pastef ɗen jawe noon tawi kadi ɓe mbaɗi ko cogguji bebɗi no fewi saabu jawel foof ɓe jeeyi ɗum ko 1000 franc CFA noon ɓe kolliri e nder 72 heures woni nder balɗe tati kay ɓe mbawi yeyde temedere capanɗe jeegom bracelet ɗum noon nder mum mbiɗen ko temedere capanɗe jeegom million ene qime noon so weccitama e haalis euro ene wona 245 000 euros ko yimbadi noon financement participatif kay beele moni foof ne adda balal mum ko fate fereji landaka koye ndina mbadi noon ɓe mbaɗi ɗiɗon bracelet ji beele kay kala kattanɗo kay jirlitiɗo ne wawa sodde ɗiɗon bracelet tawi tigui kalis o ma naftu landaka Pastef hande noon ene jogui kay hattani mobilisation mawɗo no fewi hattani kay fate mobilisation mo hay landa goto kay ala ɗum e oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal saabu kay premier congrès mo landa Pastef yuɓɓinno ñande jeegom lewru juin toon to Diamniadio ha kay fodde kene qime capanɗe jeegom e landa wondude e mouvement politique mbawi tawtode kaɗon landa Pastef ha Ousmane Sonko waɗa hen reeli e gardigo woni tigui arditina kadi gardigo Pastef ha kaɗon oɗon mobilisation noon jante kadi mobilisation mo landa Pastef waɗi kay noddago noddi mobidal mabɓe ɓe mbaɗi toon to arena e ɗum ɗon ne tengtina tan wonde oɗo saaha joni landa Pastef koye landa kay ɓuurka jogade doole no fewi ɓuurka wonde populaire hewde tigui ha tengti banggue jeunesse e nder leydi he Ousmane Sonko noon e oɗon ñalawma hande kay ko neɗɗo dawrugol ɓurɗo ɓayde ɓurɗo dowlude e nder leydi Sénégal tawi kadi ɗum ɗon ko Allah rokkimo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye horejo gendi Sénégal o bismima altine hanki o jeetati lewru juin équipe aji ɗiɗi tawi ko équipe aji national fugo koyngel ɓe togotaw équipe aji togosi ɓe I15 woni yaroɓe duuɓi sappo joyya walla I17 duuɓi so fori duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko ɗina équipe aji ɗiɗi noon gondi e oɗo saaha joni champion d'Afrique ko équipe aji noon baroɗe togos woni ko wiyetede Lionceaux e staff men kala o wawi bismade ɓe kay e joddade mabɓe hollirde mabɓe ko hollirde ɓe weltare mabɓe weltare makko kay faade mabɓe ndem noon waɗi ko to galle lamorgo to woni to paɗe woni tigui to paɗe présidentiel to galle lamorgo e gam yidde hollirde weltare mabɓe noon o wawi tigui rokkude ɓe jeenari guerni no fewi saabu kay ɓe keeɓi kene qime ha 311 millions 420 000 tawi ko franc CFA guila kay guila noon tawi kay koko fati tigui e primaji cash ha ko fati bourse uji détide e ko technologie wondude tigui e wondude kadi e médaille uji gayde ɗi ko médaille uji noon ɗi hoorejo leydi tafi ko ɓooyani so tawi ko équipe biyeteɗo I17 ɓen noon keeɓi ko enveloppe men ko temedere capanɗe walla mbiyen ko 174 millions 520 000 francs CFA ɗum noon joueur kala joueur kadi wawi hebde ko wiyete iPod tawi ko 11e génération wondude e matériel détectique o dita tigui wondude e bourse scolaire walla tawi ko bourse de formation mo lebbi sappo e nayyi wondude assurance maladie mo duuɓi ɗiɗi ko noon kadi wonande équipe ɓe I15 ɓen noon keeɓi enveloppe mo ñeendari mumen ko temedere walla mbiyen ko 136 millions 900 000 ko 100 000 manque ene wona 137 millions ko ɗum woni ko hoorejo leydi ndi hokkiɓe mone mabɓe foof kadi heeɓi ko wiyete iPod dernière génération wondude prime cash wondude tigui e 24 mois tawi ko formation 24 mois tawi ko tigui ko formation d'étude wondude assurance maladie duuɓi ɗiɗi ko
waddi ko noon kadi dendagal staff équipe aji ɗiɗɗi kala kañumen mbawi hebde jeedare men ngam weltumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñawore Serigne Khadim Mbacké noon ko ceernajo jangguinowo Qur'ana tumanoɗo kay ene wiyoɗi kay fodde nogas jiɗiɗo suka debbo tawi ko almuɓe makko ɓe o jangguinta to nokku to wiyete Touba Kera Gola ñawore nde yani ha laaɓi o tajanama kay duuɓi nogas omo lelo e kaso haala ka noon yaltuno ko guila kay juin 2023 ko guila nden haala ka ɓami haalede sukaɓe rewɓe hewɓe noon kolliri kay wonde karade joom suudu makko kanko Serigne Serigne Khadima Mbacké karade joom suudu makko yalti kay galle omo heewi noddude woda e sukaɓe rewɓe he o nodda ɗumen ɓe hen wona e fasade ɗumen ɓe omo moƴƴo ɗumen ɓe hen kadi o wi yo waɗa ɗum yo mbaɗanmo pippa ɓe hen kadi o waɗa ɗumen violé kadi o menace ɗumen o wiya kay wonde kala e mabɓe kaltuɗo kay ko nawowo ɗum womde ko indina mbadi noon hulɓini ɓen sukaɓe ha haala ka wawi yaltude on ñawore makko noon gasi ha laaɓi saabu ko tajanama o hettanama duuɓi nogas omo lello e kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe ɓe BR woni brigade de recherche Dakar tawi ko gendarmerie ɓe jiiti ɓe pirti ha suuri ladde réseau mawɗo no fewi tawi ko dattornoɗo ko fati e faux billeji sagataɓe joyo noon mbiyama hen teeba ɓe nanggano noon ko guilñade aljuma ɓennuɗo ɗo gendarmerie o noon waɗi saisi kay otoji mabɓe ɗiɗi ɗiɓe joguino tawi ɗinde ɓe kewno hutorade hen oto goto noon komo hinde Chevrolet 4x4 wondude oto goɗɗo tigui mo toyata hinde Prado onne ko 4x4 ɗiɗon otoji ɗiɗi kala laamu ngu walla gendarme ɓe mbaɗi ɗum saisi ɓe tawrama kadi eɓe jogui temedde ɗiɗi e sappo e ujunnaji ɗiɗi e sappo ujunnaji ɗiɗi e temedere sappo e joyyi biyeji tawi hen biye kala ko 500 euros ɗo wondude tigui ɗin noon so jaru mum ene qime ha 10 000 walla ha qime tigui ha 105 walla ne qime tigui ha 1.057.500 tawi ko euro so tawi noon ɓe tawrama kadi eɓe jogui temedde jeenayyi e sappo jeenayyi biye en biye kala ko $100 ɗum noon hawra 91.900 $. ɓe tawrama kadi eɓe jogui temedde jeetati capanɗe jeegom e joyyi biye tawi hen biye kala ko 100 francs CFA foof noon taw ko faux biyeji ɗum noon ene qime ha 6.850.000 francs CFA foof noon so renti ene hawra 752.907.527 francs CFA ko ɗum woni koɓe tawra enquête noon nana jokki e mabɓe kay beele andede so tawi kay ala enquête tawi kay enquête o gam hollirde so tawi ala tigui complice aji goɗɗi ɓe gollotto ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen toɓoji kewɗi ndiyam jippima jamma hanki o fayi subaka talata hande kay 9 lewru juin e nder guure kewɗe no fewi tawteɗe e nder région de Kédougou so tawi ko wuuro Saraya ɓen keeɓi capanɗe 7 millimétre wuuro wiyetego makko heeɓi capanɗe 4 millimétre wuuro wiyetego Dakateli heeɓi capanɗe 7 millimétre wuuro wiyetego Kédougou station heeɓi 35,9 millimétre commune mo Salamata heeɓi capanɗe 3 millimétre Kédougou agricole heeɓi ko capanɗe 2 millimétre so tawi kadi ko wuuro wiyetego Banda Fassi ɓen keeɓi 25 piccal 1 millimétre wuuro wiyetego Fongo heeɓi 24 piccal 6 millimétre wuuro wiyetego Lumi Yiranga heeɓi 20 millimétre so tawi ko Salimata heeɓi ko 19 millimétre wuuro wiyetego Kosanto gon heeɓi ko 16 millimétre wuuro wiyetego Saboudala heeɓi ko capanɗe walla men ko 13 millimétre ha joni ko leydi Sénégal keɗen Alioune Tine ko gardiɗo caatal bitegal Africa Zone Center o bisminoma kay émission biteɗo Toli wayi ko fati kay o yewtidi noon ko fati e dawrugol leydi Sénégal e oɗo saaha joni o ene haalande makko noon ko ɓuuri teskede hen kay o wi ko wonde Ousmane Sonko waɗi ko erreur mawɗo no fewi ittede kay so ittede primature faya direct to suudu sarɗeji ha wiya tigui yo waɗe ko fati e hoorejo suudu sarɗeji ndu o wi kanko de sinno ko kanko wonno walla sinno ko ɓattinoɗo Ousmane Sonko haalanan ɗum o haɗa ɗum ruttade toon to suudu sarɗeji to caggal nde itta wonde premier ministre fonno tan ko concentrade e gardigo Pastef wona e heblanade kay e o ɗiɗo sumgoji 2029 o wi Ousmane Sonko kay ko kañum jogui majorité e nder suudu sarɗeji wasde wonde ɗum toon e wasde wonde ɗum toon foof haydara ala tigui ko wayli hen o holliri kadi hay oɗo biteɗo El Malick Ndiaye kay goppuɗuma démission de ɗum kay beele Ousmane Sonko ene
garta tige gardigo ɗum hay on ko erreur mawɗo no feewi waɗi sabu holliri ela Malick Ndiaye kay tuggi tigi ko golle ɗe puɗɗino no gollo ton golle paydinde no feewi fonno tigi ɗaccede jokka golle muɗum e gardigo assemblée nationale leydi ndi Ousmane Sonko kañum jokka gardigo landa Pastef o wona heblanade kayye e oɗo saaha joni ko fati e sumgoji sabu mo andi kay holliri hay sinno Ousmane Sonko wurtaki e nder suudu sarɗeji mabɓe gondiɗon ɗi kala ko wiɓe walla ko yamiri ko ɗum woni ko waɗete yidde makko ɗum woni ko watte toon ɗum noon ko konngudi makko walla ko yande makko kanko aɗa yino tina ha joni habruji men ɗemgal Pulaar seno mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena oɗo gouverneur de district Bamako waɗi communiqué hollirde kay ɓoyata ma concours aji ɗiɗi juɓɓine e nder leydi he tawi ko concours aji direct ko fate recrutement fonctionnaire uji ɗina concours aji noona ɗiɗi concours aji ɗiɗi noona tigui toɗɗi ko ɗiɗo secteur aji ɗiɗi secteur goto noon ko secteur éducation woni jangde secteur ɗiɗaɓo ko secteur santé woni ko fate cellal innamade laamu ngu noon erima kala kay madinajo jiɗɗo kay jeeyede e ɗeɗon kay jiɗɓe kay jeeyede e ɓeena tawi ko waɗoɓe ngel ɗon waɗoɓe ɗiɗon kono kon ɗiɗon concours aji nde wawa tigui arde juɗɗinde dossier ji muɗum ara kay nde foti arde ara kadi no foti ardude so tawi ko kawguel ƴettugol ko fate jangguinoɓe école aji juɗɗingol kayitaji ɗi fuɗɗoto ko ñande altine 15 lewru juin gonɗe ndu 2026 à partir de 8h subaka ma jokku noon ha aljuma 17 lewru juillet tawi ko darutondu 2026 ha 16h woni 4h kikiɗe dépôt noon koko fuɗɗoto ko kala ñande altine ha aljuma de 8h ha 16h woni 8h subaka ha 4h kikiɗe to académie d'enseignement de Bamako de rive gauche e rive droite ma Bamako kala so tawi noon ko kawguel ƴettugol ko fate safroɓe woni doctoreɓe joƴƴingol kayitaji dossier ɗi fuɗɗoto ko talata tigui talata fuɗɗoto ko talata hande o jeenayya lewru juin sanga 8h ha aljuma sappo lewru juillet dartono ndu sanga 16h woni 4h tawi kadi ko ñande altine ha aljuma guila 8h kay ñande foof noon ko 8h ha 16h woni 8h ha 4h kikiɗe ha joni ko leydi Sénégal keɗen Chahana Taguiyou ko jaydi yanke kañum ardi directeur kanko woni directeur jayde witende jayde journal le 22 septembre o heɓino convocation makko en kaade ɗuɓe kabruji hanki o fonno notiyade ko altine hanki o ndeno notiyima noon to cyber criminalité ko ɗon tigui o nanggama omona soka e kaso tawi koye yamirore procureur omona soka tigui e mbadi mandat de dépôt koye ndina mbadi noon maison de la presse et des organisations professionnelles des médias ina kabra dendagal opinion nationale et international kala wonde kay neɗɗo mabɓe biyeteɗo Chahana wonde Chahana Taguiyou nanggama nana soka kay e mbadi mandat de dépôt guila altine hanki o jeetati lewru juin 2026 justice o noon holliri tigui wonde kay justice o noon wi tigui wonde o nanguira kay o nanguira ko atteinte au crédit de l'état woni tigui ñingde laamu ɓe kolliri noon o nanguira tan ɓe kolliri o nanguira tan koko haalno kay e nder tigui activité ji tawi ko front panafricaine des médias baɗanoɗo tigui ñande tati e ha jeegoma lewru juin 2026 e nder Bamako ko haala o haalno toon ko ɗum tigui addanimo o nanguede maison de presse noon e organisation professionnelle des médias kolliri wonde kay o nanguira tan ko toñangue ene e oɗo saaha joni ko nanguira ko e ɗum hawni e ɗum hulɓini no fewi kadi ɗum waɗani ɓe goƴa mawde no fewi wonande dendagal tindowo e on fannu kala ɓe kolliri noon ɗum ɗo tigui ene holli tan wonde dendagal jaadiyankoɓe e no didorno e mbadi kay kuftidinde wonde kay dendagal jaadiyankoɓe kay e oɗo saaha joni tigui nden kam gonka mumen haydara ala ko siri eɓe mbaɗa noon condamné fermement ngol ɗo nanggugol eɓe eri kadi laamu ngu nde woppittemo ko ɓuuri yawde e yaccade la maison de la presse erima kadi dendagal dilloɓe médiaji kala nde kamɓe kala ɓe dentinta doole mabɓe ɓe daro kay no doole mabɓe ponno kay haɓe ɓe ndaro kay doole mabɓe ponno kay wawde rende ko fati liberté d' expression et de presse ɗum noon ko kayit moɓe ciifi kayit o siifa ko Bamako jeetati lewru juin 2026 siifi kayit o ko hoorejo maison de la presse on wiyete ko on wiye Bandiougu Dante kañum ko chevalier à l'ordre national ha joni ko leydi
leydi madi kedɗen cogguji ko fati e motuji jakarta ɓeydima no feewi e nder falde segu gila kaya laamu ngu holiri wonde motoji mawɗi tawi ko tugguiɗi temedere nogas 5 centimétre tiba fayi dow kay mbawata ko watte interdit dogde e yoga e nokkuji e nder leydi he gila nden noon ɓeɗo kay joguiɓe motoji jakarta yeɓe motoji jakarta nana ŋaƴƴina peɗeli ne poppa juuɗe men kay hollirde weltare men saabu kay hollirama e nder yontere mayde de moto jakarta jarannoɗo 450 000 francs CFA e ñalawma hande o so tawi a sortani 500 000 francs a haalata ete yeyoɓe ɓe dokkete prix tan ɓe ndungto kamɓe noon koye consommateur ɓe erima laamu ngu kay nde wawata darade kay haɗa gueɗe baɗi ni e nder leydi he habruji men demgal pular sen mima toon to leydi madi koto Burkina Faso paɗen laamu Burkina Faso holliri tigui wadde ɓe mbaɗi interdit wonde ɓe mbaɗi interdit kay ɓe mbaɗi interdit kay e nder jokli leydi he kala ko fati concours des beauté woni ko wiyete concours élection Miss e gueɗe baɗe noon ɓe kolliri tigui ɗum ko interdit oɗo saaha joni ko altine hanki o noon 6 lewru juin ɓe mbawi saktude kabaru o ko jagol gala leydi ndi noon kalfinaɗo ko fati e pine adaji o wi noon wonde laamu ngu woni tigui koye miccade ƴettude peeje kay taw ko peeje kese gam yidde waylude fannu kay no concours beauté waɗirte nder leydi he ni tawi kadi e nder leydi he oɗo saaha joni e yoga e leyɗele tugni tigui koyeno façon ngaji no tubakoɓe mbaɗirta ni saaha ko rewɓe garata kene ɓorti ha laaɓi saaha tigui gara kene ɓorni comcona bolle puyɗe ɓe kolli noon laamu ngu yiɗi ko ƴettude peeje kay tawa hayso concours de beauté ne waɗe tawi tigui koye mbadiji ane yaadi tigui e tawa ko jaadide e pine e ganni jaadide neɗɗagal tawi tigui koye tugnade e gonka leydi Burkina Faso ko adi noon ko ɗum ngal kuulal ne yeɗen kuulal jaltine o hollirama kay oɗo saaha joni ko interdit kala kay ko fati e jubbingol élection Miss walla élection de beauté e nder leydi he musidɓe tedduɓe habruji men demgal pular jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. en calmitiima Ghali Abou calmini denndaangal hettiyankoɓe Ayaw TV kaw yimɓe tengtude e dongal Afrique ñalawma ɗo puɗɗoɗon leydi Côte d'Ivoire toon dey leydi Côte d'Ivoire ma won lewru caggal kadi des solutions fati kono commission électorale indépendante o wonde kadi landaji ma on sappo taw ko daruyankoji e erima taw ko wonde kadi taw ko création taw ko haut conseil électoral ene waɗi oɗo ndiɗo juɓɓude noon ene waɗi ma woto kadi taw ko sappo e goho tergal taw ko ɓen kadi e ƴettaɓe e mbaɗi taw ko appel d'offre taw transparent e nder o nder yiyande e waɗi ɓe dévolu ñande altinare e jeetati lewru ndu goɗɗen ndu ko fati kadi conférence de presse en taw ko Simon e Yvette taw ko ex première dame wawi kadi wono participé taw élaboration ko fati kadi oɗo proposition taw ko juɓɓinaɗo hani neldaɗo kadi to fati kono gouvernement mbaɗa wawi kadi on ƴewta ɗum ƴeewa ɗo ɗum handinayi ɗo ene wawi de ko fati kadi e Afrique hande gonɗen koye nder Afrique wonande kadi e nder ɗo inde taw ko réunionore e nder kadi fati kadi e ɗin landaji kadi bayɗe fati ɗo Afrique VFS taw global entreprise indienne très connu e nder continent ene wadde so tawi kadi koye fati kadi gueɗe kewɗe ko ambassade e nder wonde tawde ko monde o e wonde wawi won ƴettude kono pellitere ɗum e mo ngal no fewi e wonande mabɓe e wonande kadi wadde kadi ɗin ɗen aɓɓale visa e ɗum noon ko pour fatti kadi ko wonde kadi simple e ɗum so tawi wonde a wonani koto candidat to leydi Sénégal ma tawi hono visa pour la France walla en République démocratique du Congo wona taw to Chine walla so tawi koto VFS tawde ko har ƴewde ko ɗin rappiji wona kadi eɓɓali e ɗum to alay saago ɓe mbawa kadi tan forde ɗo ha rendez vous caggal ɗum ko de ambassadeur uji ɗum toɗɗi ɗum VFS ene waɗi ko global tawde ko mbiyaɗo kadi yo dartin wonɗen golle pour kala affaire très taw ko lucratif ko adata kalis wonde ɗo foti kadi jeeyaɗe ƴeewe au point d'attirer fati kadi so siége ene wonde de fraudeur wonande kadi ɗo taw fati kadi e fandore taw ko implication wasnandirde e taw toon to ɓen taw ko demande uji ɗi e wadde kadi ɓe ƴeewa presque to fati kadi kala ko fate e complexité hani e cours de procédure hani e enquête taw ko coordonné woyo wonande kadi taw ko juɓɓude mabɓe e wayno foti ko fati kadi taw ko mo taw ko journaliste taw identification taw ko liggu gauche taw ko rapport e nder collaboration hakkude tawde 14 taw média e nder RFI ɗo ko fatti noon e ko fatti noon kadi to banggue goɗɗo o ene wonde ko ɗo ko Sahara occidental ene wadde ɗon ko terɗe tati wona fof projet yo
mouvement indépendantiste taw ko Sahara occidental e nder kadi haut responsable ene wadde ɓinguel maɓɓe taw ko ɗo fannoɗo taw ko histoire taw ko ɗo wonnoɗo taw ko historique taw ko Mohamed Abdel Aziz o wawa koto waɗa tañede alataɗo ɓen ɗore cagga kadi nde baton taw ko jangguji maɓɓe baɗɗi duwal no fewi hani contre mur de défense taw marocain hani noɓe jandidiri taw ko no mbiyetto taw ko police jadi yo ko ɗum de heɓtiɓe ɗon e oɗo saaha ene waɗi komo goɗɗen Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma ɗo taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boji goto commerçant ɗo ngam weltare Alassane Oumar moƴƴi golle ma jooɗi peewi ko adi keɗen udda kabaruji men dongre Afrique ma en dutto ha toon to Guidy Maga jeeyan ha toon to wuuro Buruji noon ɓe juɓɓini ko fati première édition pédagogique mabɓe tawi ko premiére de kolol gadnowel ma en ketto cimtol musidɗo men Zakaria Samba Dia assalamu aleykum. jemal ñalema bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yaw weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma computal men ɗo ennam e nder diwan meɗen e guiɗma en jaada toon to wuuro an wiye Buruji tawete ko e nder commune mbo Gouray noonne département mbo Haabo ɓe mbawi mawninde oɗo ñalawma aset jawtuɗo e nam jeegom lewru men jeegoɓi hitanduji nayyi ɗiɗi e nogas jeegom ɗum koko fati e banggue journée pédagogique ɗum ko caggal nde sukaɓeɓe jambi ko ene tolno e fodde lebbi jeenayyi kamɓe sukaɓeɓe mbawi wadde oɗo kew kañum e jangguinoɓe mabɓe noonne kadi hay ardiɓe ko fati e banggue jangde e département mo Haabo noon kadi mbawi wadde reftoji baɗɗi fayde guila e jimol bakko guendi noonne kadi ha heeɓi e tindinoje taw kadi tindinoje ɗe en gabbiti koko fate e banggue wonande gotan faago ɓiɓɓe e leydi ndi e noonne kadi ha e jinnaɓe sukaɓe tawtorama oɗo ñalawma ɓe mbawi wadde hen jewte baɗɗe fayde no fewi taw kadi ko kirñunoje renndo ngo ko fate e banggue wawde wallidde sukaɓeɓe e ɗoftude ɗumen ko fate e banggue e jangde e tawi kadi oɗo ñalawma waɗa toɓɓere nde ko ɓamtare wawa abnade ɗon ɗo yimɓe e toppitaki gandal mbawa dañde gandal ko gandal wawata rokkude renndo ngo ko fati e banggue e ɓamtare wonde goto e jinnaɓe sukaɓe taw kadi ko bureau de parents d'élèves biteɗo Salif Daouda Niang waɗi ɗiɗo konnguli fayde e renndo ngo ko bismade hoɓɓe arɓe ɗo ɓe ummoriɓe hen seydi baɓe ummoriɓe hen haabo ɓe fof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe ɗo en école Buruji koɓe garani ɗo hande ko hunde minen mawde to amen ɗo nde tawno koɓe puɗɗi haalde ɗo ko ɗum tigui woni ko woni haaju wuuro ngo ko jangguinde sukaɓe ɓe ko jangguinoɓe ɓe koɓe kaani ko ko ɗum tigui woni gonga saabu cukalel so waɗama e école foti ko nguel walle no nguel janggiri kono hande ƴogoyi wuppoyi aynoyi ɗum so ene fawe élève on élève janggata nden noon nde jangde nde rewata lawol ɗum noon min mbi dendagal hoɓɓe arɓe ɗo ɓe bisimilla mabɓe on jarama ɗum noon ko yo jinnaɓeɓe mballu sukaɓeɓe no janggiri taw kadi ene ɗoftaɓe ko fate banggue e jamde mabɓe nde tawno ko jalluɗi hande gontoyta jaale janggo Zakaria Samba Dia bekera gam a yaw weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique ma en jaa toon to Moyen-Orient noon gaynugol kay bomboje e missilaji hakkude leydi Iran e leydi Israël wayno dartima guila altine hanki o jeetati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kono tan de ha joni Israël kañum kadi ne jokki ɓeydude volume mum ko fate bombardement ji mum faade toon to banggue worgo Liban woni to sud leydi Liban Israël bombirdi fodde sappo e joyi wuuro ene tawi ko guure mawɗe taweteɗe nder Liban ene tawe hen wuuro witengo Tire ko wuuro nonga ɓuuri wawde bombardude e kala saaha ɓe mbaɗi toon fodde sappo e nayo neɗɗo fodde yimɓe nogas kadi mbawi barmude hen hono jaagogal kalfinagal ko fate cellal aadi mo leydi Liban ɓe kolliri tigui wonde ko guerre o fuɗɗi kay guerre Moyen-Orient nder kila de lewru mars 2026 faade ñalawma hande o ɓe kolliri ujunnaje 3 e temedde jeegom e capantato e jeeɗiɗo neɗɗo tawi ko Liban naɓe mbasi pittali men e guerre e nder so tawi noon ko barminaɓe hen ɓe jettima sappo e goho ujunere temedere capanɗe jeetato e jeetato neɗɗo armée leydi Israël kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi talata hande o Libananajo goto kay e tawi tigui ko garnoɗo ha nder leydi mabɓe ne jogui fitel ne fella soldateɓe mabɓe ko ɗo to banggue rewo leydi Israël o ummiri noon koto Liban o tacci kay keerol o naati ha e nder Israël e nder région biyeteɗo Kiryat Shahana ko toon tigui o woni fellude militaire uji ɗon militaire uji ɗi jodne makko kuure condi o wasi hen fittade
makko koto leydi France paadena Jean Noël Barrot ko jaagogal leydi France kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o holliri tigui talata hande o jeenayi lewru juin 2026 wonde kay laamu leydi France ƴetti kay sanction ngaji faade e responsable uji ko ɓeydoɓe kay ko responsable uji kay ko fate responsable uji ɓen taw ko ɓeydugol colonisation e waɗoɓe violence to Cisjordanie occupé sanction ngaji ɗi noon fayi koye ɓen Israël naaɓe ko wadde kay interdit ministre leydi Israël kalfinare ko fate finance leydi ndi biyeteɗo kay nadde ɗum e nder leydi France omo wiye Bezalet Simontrich wondude e responsable uji nayi worɓe d' organisation des colons wondude no gasi go neɗɗo tawi ko colon violent ɓeɗo kala kayitaji men mbaɗama interdit inde men mbaɗama interdit nadde e nder leydi France koto dowlaji tentude Amérique udditen kabaruji men Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji ɗo o erima hanki altine hanki o jeetati lewru juin o erima laamu leydi Israël laamu leydi Iran kala nde ɓe dartinta ha laaɓa kay ko fate aynodirde e wosodirde piyande wondude e bomboje e missilaji kala yoɓe darta ko ɓuuri yawde e yaccade guila aleda jamma noon Iran aled ñande jamma aled noon Iran aynoma fodde capanɗe tati missile faade leydi Israël hollude kay mette muɗum ko Israël bombartata toon to leydi Liban Israël falano ha ɓoya kañum ne waɗino joftigo bombardino guure kewɗe e nder leydi Liban caggal nde Donald Trump noon eri nde ɓe dartinta fiyande nde altine hanki fayi hande kam jaam fuɗɗima dañede hakkude Israël e leydi Iran musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko toon to Guidi Maga ko correspondant men hono Zakaria Samba Dia so tawi noon ko roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on